yidde ko yiɗirde yidde ko yiɗorde yidde ko yiɗande woni yiɗirde ko yiɗirde giɗo tagodi ndi wottaki e maadi nde Allah may on mo jiɗɗa woni yiɗorde ko yiɗorde ɓeen yimɓe giɗo ma woni yiɗande ko yiɗande giɗo ko jiɗɗa jiɗanɗa hoorema daroy oncude giɗo kala jolle ma golle nde wuɗata ɓandu giɗo ma daro e ɓeynude hakkillantagal e ko ene feƴƴude giɗo hakkude basɓe ma nenam babam debbo wona jawgel saka ene hume e dewgel bonna enɗam e jiitigal seerɗa hoddunoɓe e beldal en jii ko addata ceergal saabu jawdi aduna ko luɓal ndeke woppede gilli mum ko nunɗal kaɗaɗo gilli wattama baalal maayde kay ɓuuri wuurde ala kiɗo mum sukaɓe faraynan gilli gona ɓokki kono gande iɗi tonga gilli gona mbarodi kono paame iɗi conga ko nde ñamde welde nokkuɗo kala ponga hilli ko ngo maayo e yaajgo mango kono mo heɓata koye fongo giɗam nde nanmami jiɗmami nde jiimami beltimi cumbuɓe caƴimi pentumi hello kuljinmi nayimi giɗam mi rokkima hooram e ko bakkimi ko jimmi e ko jiimi e ko jeymi giɗam hooram ko an kal finmi mo anda yo hetto sifa baɗɗi giɗam aadiyanke joƴƴo mo jillani puydam yumma leñol ɗenɗo hurumaji gillam reeni cehilagal ko giɗo mo taƴani enɗam an woni lewlewal jaldugol e ɓerdam mo dañma fewdanama kala gurdam muñɗo teyɗo mo heewani ɗemgal mo guide korode ɗakkude ɓaleri fino Allah umme coyne o woni jontaɗo rendam jontaɗo jonaɗo mo kinel lella ngari urol ayni an woni annore lerde hayso poyeɗen kuɓɓani lebbe kitale hewde yiddema a ustani laaɓi kam yiddema ko gongo mo jilɓani o woni tiiɗo gilli aadi mum firtani nim Samba Dida sukaɓe fanaynaɓe dokka kelagal ko hakkille dow wawi ɗum mino yanamayo kanane kam joguki sago jije mimi sodan sago wonki mimi mayan so woni ɓernde giɗilam jetti fanaynaɓe gelagal babulla jeeri min yiɗi dufitando Samba Jingasa jarama so pullo jeeri dendira gelam giliramusi giɗeram jiɗaɗo koy anda kalagel yeriyidde matawyo yiɗaka walla wondi ko yiɗani woni wiyoɓe ina jiiɗa ko yiɗata ko gaccata ka ɓe jiiɗata ɓe gowat tan wone rewɓe wone